ko noon tigi bandiraɓe sehilaɓe ko enen fof nandi ɗum ɗon ndeysan ɗum ko sukaɓe naɓɓitol sariyare ndeysan soɓe jiiɗi ɓe gancata soɓe gaadi ɓe pirtata ɗum noon ko yiɗɓe ɓe gancata ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe hoɗon nodda concert hoodere leñol ngol balɗe ɗiɗi ɗum ko hoto ko toon e ngaɓɓitol sariyare ɗum ko honde ko lewru darotodu ndu wiyetendu mois de décembre 2025 so ndu heeɓi balɗe nogas e jeeɗiɗi e nogas e jeetati concert o ko balɗe ɗiɗi voilà le 27 et le 28 ɗum noon ɓe wi ɓe noddi ko takki kala ɗo ɓippullo woni o wimi o wimami ɓe nodda e on ɗon concert hoodere leñol fulɓe ngol toon e ngaɓɓitol sariyare ndeysan sukaɓe ɓe mbi ɓe daadi ɓe pari ɓe mbi jawdani inchallah so Allah jaaɓi hikka mamin kollu makko affaire a yiide kadi mamin dokku makko affaire a rokkede ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe woti on luute nden ɗon hirde hoodere leñol toon e ngaɓɓitol sariyare le 27 et le 28 ɗum noon ɓe mbi ɓe noddi ko takki e ko tare soɓe limi tan ɓe jumat kala ɗo ɓippollo woni o wimi wimami ɓe nodda toon e ngaɓɓitol saare yare ɗum noon ɓe mbi he boum sur bum ay goto